Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Eyi, banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, en ngartii kadi e winndannde men hannde. Hannde ko ayna baaliiɗo njanngeten. Bisimilla. Ay, a, ay, u, a, a. Ɗo ko kowal, ɗo ko sidda. Ɗo ko an, ɗo ko in, ɗo ko un, ɗo ko aa, ɗo ko ii, ɗo ko uu, ɗo ko ii. Ay, a, ay, u, a. Mo kowal, a. Mo sidda. Ɗo ko an, ɗo ko in, ɗo ko un, ɗo ko aa, ɗo ko ii, ɗo ko uu, ɗo ko ii. En paami? Ɗo ko a, ɗo ko i, ɗo ko u, ɗo ko a, ɗo ko a, ɗo ko an, ɗo ko in, ɗo ko un, ɗo ko aa, ɗo ko ii, ɗo ko uu, ɗo ko ii. A, i, u, a, a, an, in, un, aa, ii, uu, ii. Gasi. Ƴettu kuɗol ma e karne ma, mbaañitoɗaa, njanngaa ɗigga. A hoolaaki hoore ma, ƴeewa camorɗo mo ɗakkoɗaa sara makko, o wallu ma haa njiya laawol. Yo Allah wallu, kadi yo Allah newnu. Ko musidɗo mon, giɗo mon, almuudo mon nder e boowal, Yaya Ly, Kaolack, Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On njaaraama, wassalam.